Woni innde ma? Min ko Oumou Kayri Diallo. On toye ko men? Telimile. I? Ko ma Telimile? On toye Telimile? Ye, awa ko ɗon noon mbiyattejo ma, mi meeɗa yaade Guinée. Ça va? Ça va. Yey jam? Jam tun. Voilà. Kono wadduma ko corniche ɗo kadi adi ko? Min ko addi lan ɗo, ko argol jooɗo ni tun ndaara. Argol jooɗo tun ndaara e sabu ɓe ɗo, ko sukaaɓe ngadduma ɗo, ou bien ko sabu honno ngadduma ɗo? Awa, min ko sabu weltaare e Guinée, mi wayri hittaade ko ɗum addi lan. Ko ɗum adduma ɗo? Eyi. Accude. A janngay woni walla ko non waɗde? Mi janngay woni kay. Awa ko bewre. A janngay woni walla ko non? Mi janngay woni, ko élève jo. Ko élève. A accu jokkondirgol e sukaaɓe ɓen, ha? Sinaa ɗum men lancindira innde ma de. Ah, ɓe ɗo naa ɓe fiya ko welti ɓe an tun. Yandi lan ari? Mi anndaa de. A meeɗa ndaarde vidéo ji an ka? Yarta. Awa. Ok, alaa problème quoi. A accu jokkondirgol e sukaaɓe. Sinaa ɗum de aray ko ɗum won ɗon. Mi aroy mi tawdima e maɓɓe, aray ko ɗum won ton quoi. Ok, alaa problème. Kono weltantoɗaa télé amen on Jama TV? Ah, mino wata wolde Pulaar woƴƴa. Kono waɗa wolde, wol ko wolɗa o? Ah, wona waalede félicité bu baax. Ngeen continuer seen liggéey bi, noonu la daal. Loolu laa amoon lu may wax. Loolu kese. Kono Jama TV, o yi, oɗo ko siɗɗo men, ko mo Telimile quoi, aray. Onon ɓe Telimile ɓen, si on nder ton, waɗay ko commentaire. Kono noon ɓe accu jokkugol sukaaɓe ɓen de. Ɓe jokki sukaaɓe ɓen, ko ɗum woni ton quoi. Menen fii sukaaɓe ɓen. Aɗa fen ɗo ka jiw ngawru ko ni. Ay, na jokkondira e sukaaɓe ɓen, aray ko ɗum woni ton. O wayi. Min mi jokkondirama ɓay ko weldi ɓe, ko ɗum waɗi quoi. Awa, ɗen ɗon yaaden kadi e saaya on kadi.